onko no daneno ya ina wana tana akunde debwe jam galle modam neno ya neno akune village wa fama idi village wa ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be gacata nena mokoloto yay boy mokoloto fama jallo jeri fama e village wa Nengarda galle ko dum kala ndaga ala pourquoi ada fena ko non ne hirma e fende e halde ko wona gong pourquoi ada fena donc ka jiddo yaltude dewgal ngal fam est-ce que andi ko badda ko holko woni est-ce que andi debbo namdo todo jom galle mum kalis jamma est-ce que andi holko addata parce que ada yodi o mo jogi faiblesse ma cikuda dum tagi ada woppo ha jamma ada force ma ada namdo ma kalis ada yidi jibinde ko barkini ada yidi jibinde walliw est-ce que ada yidi jibinde président ou bien neddo mo ganduda so yalti yimbe fof tottomo wone pourquoi ada yobno jom galle ma pourquoi ada yom yo tottuma 3000 so totani mo 3000 on dendata les pour quelle raison fam cikida ko yodata neddo ko mbaadi ko yodata neddo ko jikko ana weltanani jom galle ma a wada wonno nangirda jom galle ma wonno wadirta wona 3000 total ma kanko ittata kalis o totuma taw namdaki mudum si tu penses que avru foti oui ar foti nangude jom galle ma pour totuma kalis a jibinta ko barkini a jibinta ko ganduda jango e jam kanyum wiete kore ko bingel kaari ou bien so be mbi bingel kaari nan mo faw hen ko boni et que ça soit la dernière fois c'est la première fois mi arado en et ça sera la dernière fois oto mi artudo en sababu ne ciangardeji gedeji nyakudi fayda di a benna ka fiyede village no badda ni ko non ko l'islam wi ma non je suis parfaitement d'accord avec vous so woni do mo yomma so nangi hore makko ado jogi droit nangude posma min wi ma non min wi ma sa yehi wi jom galle ma yo yobe ka caga joni joni moji baba joni oppo halka berendi mo nan waju halka yuni so burtira do fat oppo halka joni kadi mbere jam annene ko dum tagi ada wade ko barata ko gorko ma tida wona oppo halaka mi tidi kay ko heddi ko non do tan aden hal so juri tan ju hal ko boggol so juri tan burtat yoni ma mo dan halaka berendi nanata kadi mi jarno ma kadi hono ma en so kewe ay rendo go wallahi ko barkini jibinti ko dawle de kadi pusara diwbe kewata Allah ne seedi hono ma a way bande woda ni sa wela mbiyen c'est que neddo jullu kul Allah
biyo yo toppiri joom galle mum yo jooɗe dewgal mum ɗum ne satti joni mi heewi debbo suuro tan wiyete adde bagage makko keddi ɗo ngara jooɗɗa ɗo en ma ha goɗɗare waɗi diwɓe keewe ronde ngo ɗum ala e gallam to haɗama ko nadde hen mo nani ko kalanmomi ko otomi ertudode nenoyam mi yiɗa ko musma kono oto warem ko musimi yo dokki hande dokki n'est-ce pas kikide argalle wori ko tottuma jarama so a jarama de wallahi glace yettege wallahi jarama mi salminimi galle machallah seydi so eyi bamma haali ko de a hersani hen seeɗa neɗɗo ka ñambar kono jinnaɗo mum wayni yumma so wonno bonɗo joni a sikki an ma jibini hono ma jibintaki hono ƴeftu jikku jinnaɗo ma debbo e jinnaɗo ma gorko ma sa wiɗa toppiro bonɓe ɓe bonɓe bonnata tan kadi debbo ko fayida mum ko dewgal tan ko mbawɗa wonde e aduna ko fof fayida ma tan ko dewgal kadi sa yiiɗi kadi ɓiye mante sa yiiɗa ñiiƴe ndewe ɓiye a toppirata joom galle ma toppirɗa jinnaɓe ma joni caggal jinnaɓe ma ɗo ko joom galle ma woni ɓuuri hayde jinnaɓe ma min o mo jawra min nannatama aljanna wodi natde min nannatama wima farmata arɓen ni sa toppiri respecti kam ko aljanna ma woni koye des tepperam noon toppiromi tan mi yiiɗa ya natde aljanna taw arani par ce que dewɓe ɓuural ayni ɓe min so aljanna to ko an mbaɗemi mi resata goɗɗo sowona noon koye toppirade noon wayata sa yiiɗi mi resma toon wona ɗum toon somi naati tan mi ƴeewoto woɓɓe ɓe anoni mi melody yeah I'm more melody yeah kay ko ɗum addimi ɗo hen sabo mi nani haala ma e dille ma e wuro ngo ko ɗum taki immimi gallam garmi ha ɗo hen pour jewten mina ma aɗa andi mi I think I be seeing you around sometimes, but I'm not sure where. I think at the supermarket or something. Yeah. I be seeing you around. An mate nenan pular, mi nenan ko kalta ko de. Har pular. Mi nani pular. Aɗa andi mi. Yeah, me sikki better virtual ma. Aɗa virtual mi. Mimi wawani do mi. Kumi kodo do ko me. Me sikki mimi ridam marché goto do. Voilà. Hada andi villageois. Villageois. Anda villageois njol dowo gorko fama. Fama, you love her. Fama love. My girl, my baby, Fama, yeah. Akke ko on andi. Yeah. Voilà. Ko on non addimi ɗo yen. Pour jewten. Sabu villageois. Hodde makko yiide fama. Ko min o yidandirno love, mina makko love. Who is villageois? Villageois gorko fama. Gorko fama. Love fama. That nigga ain't her man, bro. That's not her man. Me fama? Fama is my woman. That's not his woman. Dar non. Sikka yidi jewten. Haala men nanandira. A haalat pular mi fama ko kalta ko sabu min nenani anglais. Bira gorko mako. Eh. That's not her man. Wana gorko mako. Wana gorko mako. Onko locataire. Kay. Yeah, onko debbo. Min debbo mon do. Voilà. Villageois. Mina makko. Jidanirno love, mina makko love. Oh. Joni hasideji ngoni hakkunde amen. Ɓeena asa, ɓeena ubba, ɓeena waɗa fof. Ha hankadi o yi fama ɓe jidandiri. Waye kanko yiɗa fama ko min yiɗi. Waye fama love ma an. Kanko ko village o yiɗi. Joni noon mi yinno mi walluma. Etta debbo ma. Kumana ɗum. Nawa ɗum Amérique. A jaɓi? Hell yeah. Yeah, that's my woman. That's what ko debam ko min dum adikam do ko dum woni mission. Dum ƴettuma Amérique ha ɗo ye. Pour jabta ɗum. Kumana ɗum. Nawa ɗum Amérique. Yes. Addu jungo. A jañi balluɗo ma. You going seriously? A jañi balluɗo ma siwi min anda. Gonga. Gongo e am.
Binta. Fatima. Wallahi dar Aisha det. Bintiran. No, wata hada. Kufuda. Aisha wide. Aisha. So mu da na haji mala hen binta. Haji mala hen. Ni ko didu binta ni kom tikandom. Ni ko ban. Anene kan da do ko. Min da njaabi samedi goto man mi do. Njami ha to. Min da wonni mi wada préparer pour ala foko mo wadani. Ha dedam an. Nimbo hande kam. Nata do tanka wali 15 minutes. Ayo ere. Fata am doki. Min da hono bani dedam da do jamma o koko du emin duko. Ala foko wiya. Tukono hala don hala min mo dede andi kalis. So ya ingo kasay. O wi lal. Ko bida o? O wi lal. Kalmi ha tampu o sali. Min di tuti? Ko bida? Ni ke. Njami ko baba. Kono toni ko buri bon ko ba mai babam da miya kon non hani bu gongo de penale ka min da mi hali pour da min yalti babam buli gor yitam do o ta do hay 30 minutes am bo an tele ndi ma ya wadi awdi dan no ta ma jide mi wadde wala madina ba mo bi da hammi ko no banni ko hafe dedam yugo bad mo santay afi kaliso wala ni barne ko wakati mami neno mteke da hapo doni saisi bwana nino ni mama asiwa wala ni mama antawanno ni binta atuno ko darne sansma sawi ko tawali ko biman ko saiki o hala ga ta ko bida nono wala ni susa bam ay wonno je bam ar hay galle o mo wala yow mi am yesu bin an an bakala ala ko bam wiya ko jimi halen ne da ko biman ko saiki tanway madan wadum ta binta ani hala ka digo bi atta min wala ko mbawmi ko wadum ko min mama tay ko mbiya brawn sa dayi non den bida ka non dinay ani ya ka dinge yow ar ben barin ko min ati ya e balde ke dallo mom no wulu jaw ko jeey wal ko mo be afto merci jara salmi gal ko le dal wiyete debbo desaɗo fotani yadde debbo mo desa binta oɗo somi oppanimo mo bonnanam dewgalam ngal wulkam joni a faami ko kalan mami ko mbaɗa feere ƴetta hoto hetto wawa dingre wuro ngo ko haalata ko o ko debbo janana gorko janana nangam an hoto hetto ɗum ɗon waɗa feere keɓta debbo ma kumana ɗum naɓa ɗum Amérique min kadi mi ƴetta jolyelam. Yep. That's why I'm here, you know. I came here for farmer, to get farmer, okay? So I don't care if it's the family, weddings, or arranged marriages, things like that. Family. Ala mi famani kay. A halmat kam pular mi fama. I heard it's forced marriage, arranged family marriage, or what? Mariage forcé. Ko forcé. Oh man. Ko forcé. Be nangi do, be asi do, be ubbi do. Ha woni. Okay, look. Johnny. Me and you, me and Emma, collaborate, but a collaboration. Ngonen neddo goto. Hey, you take your njol, village as well. Give me my farmer. That's all I need. That's all I need. Voilà. We work together. Work together, mi fama. We gonna do a collaboration. Collaboration, voilà. Balaka me fama wallu ma. Ajabi. Yes. Joni kala ko jidda pour jiandiron ana fama. An ara am tan mi wada feere o yalta o yaha marché walla do jokkondiron ana mo. Okay. A fami adjum. Appreciate that. Thank you. Thank you. No, thank Very you. much. Thank you. Thank me. Yes, Me you. because Jangina mangale non yi jam. ala problème. D'accord. Mokoloto. Yay boy. Mokoloto. Fama jallo jeri. Fama e village wa. Dewgal wana jawdi.